tan o maayi foti koye ɗoygol foti koye ɗoygol foti koye pinal foti koye pinal soye pinal noon o maayi hankadi ummittako hankadi o ummitako soye ɗoygol so ruho arti o ummitima ɗiɗo ruhuji so jalti o yiɗi ɗo ruhuji so jalti ruhu mo ɓanndu mum maayi o e ruhu mo ɓanndu mum maayani so ɗe jaltiɗi eɗe kawra to alamul arwahi o wi ɗum woni ɓe jiindira toon koyɗol jiya maynoɗo jiiramo no gandirnoɗamo ni mani taw a meeɗa andudemo jiyamo o wima ko min woni kaari tawa aɗa nanannomo kalda e makko jotodira e makko saafini natta yiidemo ɗum waɗi aya o wi soɓe kawroyi toon noon o wiya o min Allah soɗe kawroyi toon soɓe ceerta mi nanga toon ɗi balli mumen maynoɗi ɗin keddo toon o yursilul ukhra mi nelta ɗi balli mumen mayani ɗi yo lutto e ɓalli he o wi ɗum ko alqur'ana o wi ko ɗum waɗi noon ɗi ruhuji so jiiɗodiri toon ene kalda toon haala gandaka o wi ɗiɗo ruhuji ne soɗe jeehi barzak wona ruhu meho tan ko wutte goɗɗo ɗi ɓornoto wutte goɗɗo no ɓalli ɗi mbay gaani o wi ɗum noon ko toon taga ndin mbaadi o wi ko ndin woni hasru o wi yawmal qiyamatu koye ɗin ɓalli wonata ko ɗin ɓalli yimɓe jogoto toon o wi ɗum noon koye julɗo fof amma nelaɗo Allah kay sallllahu alayhi wa sallam o habri e hadis wonde kamɓe annabaɓe leydi ñamata ɓalli maɓɓe ko wirngallo tan wonata hakkude men e maɓɓe ɗum noon o wi man ra'ani fil manami kala jiiɗomi e ɗoygol faka annama ra'ani yaqazatan riwaya ene wi noon ene woodi riwaya mo ka anna boom ala heen fakat ra'ani tan o yii kam tan wonno seeɗane wawa nandikinade mi ina ari to misra to o wi ɗum ni ɓoyani ngol ɓoygol fof koye zamanu kayeta bay وفاء الوفاء دفترني وفاء الوفاء ko imamu shahrudi waɗi deftere ko imamu shahrudi waɗi deftere nde goto e lamɓe misra ne wiye kayata bay goto e lamɓe misra ne wiye kayata bay to misra on saha misra kañum ɓuuri sembe yimɓe ɗiɗo labbeɓe jiɗino yaltinde nelaɗo wujjude nelaɗo sallam e nder kabri makko nawta ɓe jiɗino wujjude nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e nder kabri makko ɓe nawtamo ɗum ina e nder wafaul wafayi oɗo ɗum ene nder wafaul wafayi oɗo ɓe ngari madinatul munawwar nde ɓe ngari madinatul munawwar ɓe ngari koɓe julɓe ɓe mbi ɓe gaddori jawdi
ɓe ngari ɓe koɗi e nder jama he ɓe ngari ɓe koɗi e nder jama he ɓe taƴi heen tan ɓe taƴi heen tan ɓe mbaɗi suurare maɓɓe ɓe mbaɗi suurare maɓɓe ɓe koɗi ɗon ɓe koɗi ɗon han kadi kamɓe fof ɓuri waawde rewde Allah kamɓe fof ɓuri waawde rewde Allah ɓe ɗanotako ɓe ɗanotako soɓe fini soɓe fini ɓe jaltina e jawdi maɓɓe ɓe jaltina e jawdi maɓɓe eɓe cakko miskineɓe eɓe cakko miskineɓe so won goto gollowo so won goto gollowo ɓe jaha ɓe balla ɗum ɓe jaha ɓe balla ɗum ni ɓe goori ni ɓe goori ndeke ɗo ɓe goni ɗo ndeke ɗo ɓe goni ɗo ɓe puɗɗi ɗon gaska ɓe puɗɗi ɗon gaska jamma ɓe mbarat asde ɓe mbarat asde eɓe mbaɗa ɗum e goto eɓe mbaɗa ɗum e goto leydi ndi so tawi ɓe loowi ɗum ha gasi so tawi ɓe loowi ɗum ha gasi ɓe ɗacca ha jamma ɓe ɗacca ha jamma goɗɗo ɓe mbiya eɓe juuroyo baqiya ɓe mbiya eɓe juuroyo baqiya ɓe dawa boto ɓe ndono botoji ɗi ɓe ndono botuji ɗi ɓe nawara toon ɓe nawara toon ɓe jubboya toon leydi ɓe jubboya toon leydi ndi wata yimɓe tin woto yimɓe tenttude ɗum ni ɓe goori o wi ko ni ɓe goori ewa e nder jama e nder jama he e nder koɓe goni e ɗum ko e nder koɓe goni e ɗum ko soɓe pini subaka soɓe fini subaka ɓe totti ɓe cakko miskineɓe ɓe cakko miskineɓe madina fof wona e man woni e man madina fof woni e mantudeɓe soɓe jalti o wi soɓe jalti moɓe tawina maha koɓe tawi ene maha ɓe daɗo ɓe balla ɓe daɗo ɓe balla ɗum kala koɓe tawi neɗɗo na waɗa kala koɓe tawi neɗɗo ne waɗa ɓe balla ɗum ha yimɓe fof kawri ha yimɓe fof kawri hono ɓeɗo ngala hono ɓeɗo ngara nden ɓe jeehi ha ɓe ɓallima nokku o nden ɓe jeehi ha ɓe ɓallima nokku o e nder gaska he e nder gaska he nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam feeñani goto e yimɓe madina feeñani goto yimɓe madina he wiimo yimɓe ɗiɗo wonɓe e nder jama he yimɓe ɗiɗo wonɓe e nder jamaɓe ɓe goni koye asde faade am ɓe goni koye asde faade am ɓe ɓallima noon ɓe ɓallima noon miɗa hollumaɓe mbiɗo hollumaɓe ha gandaɓe ha gandaɓe o ardimo o ardimo wimo ko oɗo e oɗo o wimo ko oɗo e oɗo ƴewɓe no moƴƴi ƴewɓe no moƴƴi on ƴeewiɓe ha andi ɓe on ƴeewiɓe ha andi ɓe o wimo ya misra o wimo ya misra mbiya kayita baye lamɗo goɗɗo to mbiya kayita bayi lamɗo goɗɗo toon o yo ar o fitta nokku o o fitta nokku o o witta nokku o ko adi nde ɓe jettotomi ko adi nde ɓe jettotomi neɗɗo o nde fini nde neɗɗo o nde fiɗɗi nde yeehi misra o yeehi misra o haalani ɗum lamɗo o haalani ɗum lamɗo o wi ko nelaɗo allah sa sallam nelimi e ma o wi ko nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam nelimi e ma o wimo kodi ko gonga kalɗa on wimo kori ko gonga kalɗa o wiya o wi aha o wi o hollimaɓe a andiɓe o wi o hollimaɓe andiɓe o wi aha o wi aha o haɓi konu makko o haɓɓi konu makko o ari o ari o jippoyi caggal madina to woɗɗi o jippoyi caggal madina to woɗɗi o yaari ɓe jaari koyɗe ɓe jaari koyɗe haɓe jetti wuro ngo haɓe jetti wuro ngo on sanga kamɓe ɓen toon on sanga kamɓe ɓen toon jimata e haramayni en kamɓe jimata e haramayni en to banggal sembe so banggal sembe nden weeti wuro ngo fof hawri toon wonde o ari wuro ngo fof hawri toon wonde o ari o wiɓe o wiɓe addimi o wi addimi ko juurade e moƴƴande yimɓe madina e moƴƴande yimɓe madina mbiɗa yiɗi neɗɗo fof gonɗo e madina ara mi juuro ɗum mi moƴƴana ɗum eko miskineɓe e ko wi ko miskineɓe wonano hande ni taw jawdi ndi suwa yaltude e leydi taw jawdi ndi suwa yaltude e leydi he ina yoori ko miskineɓe ko ɗum jeyno ina wiya kanjjo o yo nawor jawdi ko ina sakko o wi ko ɗum jeyno wiyede eyo kanjjo o yo nawor jawdi kone sakko ko ɗum addi aywa ko hirsete ko hirsete ko e dammiri ko pour ñamminde miskineɓe ko pour ñamminde miskineɓe ɓe nde wonno toon koko yorno tan nde wonno toon koko yorno tan ina ari e nder alqur'ana ene ari e nder alqur'ana aywa allah hoddiri o wi allah hoddiri madina fof ari goto fof ari o moƴƴani ɗum goto fof ari o moƴƴani ɗum te ɗum gasi o wi nde ɗum gasi nelanoɗo o ne jooɗi e sera makko nelano